assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka altine hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha oɗo boros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bamum Moussa Niang Baba Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye min salminima juurima mi salmini yeɓen koɓe Pindi TV tawteɓe nder e bowo leydi kala no mbiɗa ni ko nonno aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtuɗaɗi kono Amadou Aissata Ndiaye a yeɓen koɓe Pindi TV jewnima ene wayno jooɗima kina boye balɗe nayyo walla ganduɗa ko joyi ɓe jeenima kamɓe foof namde ɗi keewi kono ɓinguelam ina wonno e jaam alhamdoulillahi rabbil alamin no mbiɗa ni puɗɗiɗemo yontere bismillahi rahmani rahim yo Allah hokku en gasnirde alhamdulillah bisimilla moon e premier numéro de la semaine roɓiɗo jayndeji ɗo e Pindi TV kono ɗum ɓinguelam haade men yaade ene wayno eɗen jogui ɗo communiqué majjere suka biyeteɗo Mouhamadou Mballo o jeeya koto Saare Aliou diwan mo Kolda o majji koto Louga ganduɗa tawi koye juuɗe ceerno makko ni wiye Gorgui on jangguinanoɗomo to légal Marbat e Louga ko majji noon hande woni Aissata Ndiaye lebbi nayyi walla mbiyen guila darorde lewru avril ina ñaaga noon kala jiiɗomo yo noddu e ɗiɗon numéro aji Fatoumata Mballo 78 465 53 56 78 465 53 56 walla jaari balde mo gonɗa ko 77 572 32 08 walla noddon Amadou Moussa Anna e 78 595 11 22 Aissata Ndiaye en ñaaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗe yo hullel nguel cuhlel noon tigui Amadou Moussa Niang Allah ne wawi ko ɓuuri ɗum sabu ñanden mi cukalel ganda majji ko ɓuuri lebbi ɗiɗi ñanden o yiita Moussa Niang te nde juulete taske ndeysan bammo ko ha sekanimo kanko mo ganduɗa o ala e galle o ko majjuɗo kono noon Allah waɗi ko sefanano ko o ɓornimo ɗum sabu ñane taske hay janggo e muɗum ko ndeno o feeñi ɗum ɗon noon woni ko ganda hedde to Kaolack noon no feeñoyta ko ɗo e Thiaroye to no hoɗi Allah ne wawi wadde ko way noon tawi Allah wat ko way noon kadi ha guel ɗo cukalel yiite e dow jaam ɗum noon Moussa Niang ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui jeynenkoɓe leydi Sénégal Aissata Ndiaye kamɓe kuuɓalla ene wayno ɓe garti e ɗeɗon diƴƴiɗam ɗon ndiyam kewɗam tawteɗam to Kër Massar ene wayno ɗum ɓuuri tentude nder jayndi noon tigui ma en gartu hen e gasirde roɓindu jayndeli meɗen jayndi guendirel Soleil udditidama jayndi guendirel Soleil e natal on jagorɗo gueɗe nder leydi costume bleu kono kene waɗi ɗeɗon paɗe burhuji ene yaɓɓe ɗam ɗon ndiyam masque ɓalejo ene woni huno to wiyete ko Antoine Félix Abdoulaye Dioma ene wayno dew yilloynomo to ganduɗa ko Kër Massar gam kay yaade ƴewude ɗeɗon diƴƴe ɗam ɗon ndiyam toɓo tawteɗam toon e wiide jaynenkoɓe le Soleil ganduɗa ko laamu ngu ene rendini koppareji mumen gam kay arde fabade ɓe noon e soode kene tolno e temedere nogas moto pompe kene tolno kadi ganduɗa ko capanɗe joyyi hydrocureur mobilisé Aissata Ndiaye Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur où il est attendu une efficacité de l'action publique ene wayno noon kamɓe kala maɓe pecco e peeje gam kay rewtude ɗam ɗon ndiyam to Kër Massar kono kay kene tolno e nogas e jeeɗiɗi piccalla jeetati milliard koppareji CFA ɗum woni ko waɗa mobilisé e nder ndeɗo hitande gam kay haɓade inondation ɗo e nder leydi Sénégal 2,8 km de canalisation primaire de gros diamètre 3,2 km de réseau secondaire et de bassin réalisé à Kër Massar ɗum woni ko waɗa Kër Massar kono Aissata Ndiaye haɗani ndiyam nam en tawi oɗon ɗon tigui jayde Vox Populi a joni ko ɗon noon rewi ene wayno ɓe gaari koye natal ono wiyete ko Alioune Fall ko ministre conseiller président de la République o wi les inondations c'est un problème mondial à l'image de la Covid-19 o holli tigui ganduɗa kay ko ɗiɗon no toɓoli walla mbiyen ɗam ɗon ndiyam toɓo ala tigui leydi wawdi haɓa ɗum soko tawi no tigui ɓen walla mbiyen ɓesgu Sénégal yi leydi ganduɗa kay haaɓima inondation yoɓe gaddanmo kanko o daara o holliti de na ganduɗa ɗo Covid-19 wayɗo e oɗo saha hande ko noon inondation waye haɓa ɗum wona hunde wemde kanen tawi nder hello naybo ndeɗo jeyde Vox Pop caggal kanna ɓe jullima to Kër Massar yadde natal Antoine Félix Abdoulaye Diome ɓe mbi ko Antoine Diome inondé de huée dans les zones sinistrées ene wayno ɓeɗon walla mbiyen ɓesgu ko Kër Massar wulli Antoine Félix Diome ɗon tawi hello ɗiɗaɓo hello tataɓo jeyde Vox Pop jeyde Futurs Médias l'observateur ene wayno kana hay so tawi atti ganduɗa ko ɓeɗon sinistré destiné ɓe ganduɗa tigui en tawi to Kër Massar kono kay banlieue dakaroise ɓe mbi ko ganduɗa kay ko toon teskama toon tigguel toxel Aissata Ndiaye a yiyama e ɗam ɗon ndiyam ine humba walla mbiyen ine haya kanen tawi nder hello jettato hello jeenayyi ndeɗo jeyde Youssoumaji Guène Ndour caggal kana Aissata Ndiaye ɓe jillima to ganduɗa ko Dakar Tamba 3 oɗon fast track kono kay kaɗon laana jordi walla mbiyen terrain tigui jogoɗo danade ɓe mbi ko le nouveau projet à 1935 milliards ujunere temedde jeenayyi capantati e joyyi milliard ko président
sefa ngam Macky Sall yaltini ngam de dannugol on train Dakar Tambacounda kanen tawi nder helanaabo nde Jayde Futurs Médias Jayde laasi oɗo subaka arti koye oɗon financement mo ganduɗa koye déclenchement oɗon plan ORSEC mo ganduɗa tigui e ɓoore hankkinde Antoine Félix Diome yano to banlieue yano to Keur Massara ene wayno financement o noon rendinama kono mbiɗen ni ko nogas e jeeɗiɗi piccal 7 milliards copré CFA fond sur fond propre ganduɗa kay ko wallude ɓeɗon no ɓesguli nde ganduɗa kay ɗeɗon tijƴe jalteɗam no ndiyamma mbawa tigui heɓtude nokkuji mon hannir ni ene wayno ɓe gardinnatal ay sen jeeyi ko suwaɓe tito ene jaggodiri ɗum noon so tawino hanki nder fuura mbiyami ko kuure kuba kono ɓeɗo ƴeewal koto ndewi ɗum ne tawe nder ndeɗo Jayde Las les échos ko wi les échos ɓe mbi ko Diouf Sarr prend une longueur d'avance ene wayno ko alhaali course candidature to mouvance présidentielle alhaali mairie mo Dakar ene wayno des plateforme oɗon dénommé manɗo Abdoulaye Dakar o ko sohla Abdoulaye Dakar o ko sohla Abdoulaye ko ɓesgu Dakar sohli ɗum ADS porté sur les fonds ene wayno noon ɗum ne tawe ganduɗa kay koye ndeɗon Jayde les échos kono kay tenti hello mabɓe neebo caggal kanna kamɓe fof ɓe jillimo to Keur Massara ɓe mbi ko ɓeɗon manifestation ngaji seppannoɓe ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesgu Keur Massara daari koye dow appayage mbaɗɗum bloqué ene wayno noon charrette yiɗe noon ko 500 francs ganduɗa ko namdoro kala e neɗɗo saabu auto ji tigui natti wawde yato noon kala jiɗɗo yaade e diwnuji Keur Massara jogata ko temedere mbuɗo ɗum noon ko joom sartaji en ganduɗa kay piyata pettata e oɗo saaha kan nde woni tawte ka e nder Jayde les échos Jayde quotidien le quotidien nde Madiambal Diagne ari koye natal on wiyete ko Baydiya ene wayno noon oɗon gorko mo gonɗa tigui o ari koye alhaali ɗeɗon diƴƴe taweteɗe to Keur Massara kono kay situation entreprise aji walla mbiyen gollorɗo ɗo e nder leydi Sénégal kono kay e juɓɓingol sumgoji local e sen jeeyi Jayde en koɓe Madiambal Diagne ɓe mbaɗi ko jonde juunde e oɗon président CNP ene wayno noon kanen tawi nder Hello Nebo jooɓo ndeɗon Jayde Vox Pop caggal kanna ɓe mbi ko gestion des inondations pompe Afrique ene wayno kene tonno e 1000 milliards e nder lebbi duuɓi sappo e jeegom kono de ala ko gasite to Keur Massara ha joni ene jokki wadde noon de Jayde enquête ko loski Jayde enquête loski ganduɗa kay arti koye natal on mo ganduɗa ko paysan walla mbiyen ko agriculteur demowo tigui e nder guesa mum kono de holko woni ngakkere mabɓe holko woni fayre mabɓe oɗo saaha hande en profondeur pénurie d' engrais au Sénégal ene wayno de manquiriɓe walla mbiyen ngakkiriɓe oɗo saaha ko ɗum ko wiyete engrais woni noon erago ngo mbaɗata fade laamu ɓe mbi ko Matam dans le désarroi des producteurs de riz ɓeɗon ɓe ganduɗa ko remoɓe maaro ceynisaji to Matam kañumen de ine kaya mbeya saabu tigui dañani oɗon engrais ko pour wadde e guesa mumen enquête loski hen Hello Nebo jooɓo jeegomo ha jeeɗiɓiɗo nde Jayde foof de ko hen ɓe garti ɓe mbaɗi noon souvenir walla mbiyen ɓe ciftiniren hanki ardude natal on gorko mo Tambacounda wiyete ko Amadou Dansoko c'est le son d'outre-tombe souvenir Amadou Dansoko Hello Tatawo ndeɗo Jayde hanki Allah yurmo yafumo Jayde start coftal ɓalli Jayde start coftal ɓalli ari koye oɗon dossard 12 gaynde dossard 12 équipe nationale leydi Sénégal wiyete ko Youssouf Sabaly latéral mo ganduɗa ko mantinaɗo no fewi kono kay ko teskaɗo nder oɗon équipe nationale kono de sen jeeya ene wayno oɗon gorko ho gaañi ɓe mbi ko holto Aliou Cissé jogoto faade hol jogorɗo lomtade Youssouf Sabaly beele Sabaly ma yaade oɗon CAN 2022 to Cameroun ene wayno ko hunde ganduɗa ñawi haqqillaji yimɓe kono kay Youssouf Sabaly joganani yaade oɗon CAN saabu nden gañande nde gañi ɗum noon tawa ɓe mbi ko quelle alternative pour Aliou Cissé hol Aliou Cissé jogoto fawre ɗum ne tawi nder ndeɗo Jayde caggal CAN Aissata Ndiaye ene wayno ɓe garti oɗon gorko wiyete ko Romelu Lukaku le Diable Rouge caggal arde mo Chelsea hanki o marki premier bi makko e oɗo saison ene wayno noon ɓe garti ganduɗa ko barode leydi men Sénégal yaaɓe ngel ɗon kawguel toto Russie mondial big soccer ene wayno noon ɓe keeɓi fartangue lappude Portugal le lion du Sénégal jeehi toto wiyete quart de finale kono de ganduɗa ko on Mendy capitaine mabɓe yumum ne sanki après match ɗum tagui nde ɓe gañi ha paari entraîneur mabɓe o ganduɗa ko hokkimo victoire o wi ko ganduɗa ko dédicace faade yumma ko jinnano makko jaltuɗa aduna sen jeeyi ɗum woni ko tawete kelle gadane Jayde leydi Sénégal oɗo subaka altine ndeysan wadde Sabaly gañande ne muusi Sabaly gañande ne muusi te ko ganduɗa ko so tawi wiyama jomum jogarani fettoyde CAN te ganduɗa ko gonɗen koye mois d'août CAN fettete koye mois de janvier waɗa sen jeeyi mawjoɗo ko joni vraiment noon tigui gañande muusi wadde Moussa Niang haade en arde tan e ɗum ko ganduɗa woni élément subaka meɗen man en garat tan ko faye ɗum ko ganduɗa woni diƴƴe ɗi heewi hay so tawi ko seeɗa tan kaleten hen ma en gaddan hen walla ƴeewanen nomin mbatta hamin dañanen élément ji paaɗi heɗni henne diƴƴe kewɗe ɗe juppiɗe yimɓe jelte nder galleji mumen te Moussa Niang hitande foof wiyete ko milliard uji nannama e ɗeɗon diƴƴe Moussa Niang hoto ɗin milliard uji rewi e holɗo naati e holno waɗira Moussa Niang ko hande ko ɗum woni namdal ngal tigui ko noon tigui ɗum woni namdal ngal ene wayno Aissata Ndiaye min
wona hankadi sikkiraade milliard uji jetto sabu rawane he ganduɗa ko ɗam ɗon ndiyam to woni Sénégal ɗo to woni Keur Massar ɗo to woni banlieue Dakar waso en woni ɗeɗon koppareji en pour yettade PAP 2I e ɗiɗon gueɗe mbaɗe noon mais mi sikko e sen jeey ndiyam o pora lawol mum min mi jaɓini ndiyam ɗam dal est ce que Keur Massar toɓe kuɗɗo ko namdal mbaɗi toɓe kuɗɗo est ce que wona ndiyam honno ɗon ko waɗi kamɓe Moussa Nia wona tan Keur Massar ko wayno Guédiawaye ko wayno Pikine hannde Keur Massar toon fof ko bangeji ganduɗa ko guese wonno hannde fewdita yimɓe ngari koɗi hen walla neɗɗo yeeya guesa muɗum mo yeeyi guesa muɗum o maha ɗum walla waɗa ɗum parcelle aji jeeya Moussa Nia ko mbiɗa ko ndiyam woppata lawol mum ɓooyi judde ko ɓooyi fof heftat lawol muɗum ɗum noon batten tan naten e élément meɗen hannde subaka Moussa Nia ganduɗa Pindi TV yehani on e garage uji ɗi ƴewonde on Moussa Nia ko ganduɗa faye accident ji sabu hulɓinima ɗeɗo balɗe Moussa Nia yimɓe nani mbasa pittali mumen camion ji nani mbara yimɓe ƴeewa accident battiniɗo ko timmi yimɓe nayo yimɓe jeetato nde ɗon limore ganduɗa yette heewi ha saabi Sénégal naaɓe toon to Kaolack ene kuɓɓa camion ji malien ji toon to Maline kamɓene ɓe tikki aɓe kuɓɓa kamɓene camion ji sénégalais ji ɗum ɗon ayi ko wawi addude ko e banggal diplomatie leyɗele ɗiɗi ɗeɗon Moussa Nia wadde noon en mbatta sona yaadude e élément mo ganduɗa yete en gaddani on ɗum e oɗo subaka hannde. Assalamu aleykum yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on jurama on ñagama dow on ñaganama Allah moƴƴere hannde heɗen ɗo e garage Beaumarchais yidde arde humpidde bandiraɓeɓe e ko kewata ko ɗe balɗe guila yaaha garta ha eko way noon auto ji ɗi eko way noon ɗum noon eɗen ɗo e nder garage mo Beaumarchais e nder nokku ɗo ganduɗa ko garage mo Kanel ma en jewtide yogoye hilifaɓe yogoye sofereɓe kono kadi e clienteɓe ganduɗa tawateɓe ɗo e oɗo ñalawma hannde gam kaɓe jewtiden mabɓe yogoye caɗele e kono kadi eko teskete ko ɗiɗo dumunaji ha tengti e accident ji ɗi beele maɓe gartan hen jewtiden mabɓe guila nde caɗele mabɓe ha e gonka mabɓe ɗum noon eɗen gondi ɗo e Samba Sangote goto e hilifaɓe tawateɓe ɗo e nder garage o artan en yogoye caɗele donc teskete ɗo kala e saaha e laabi de guila e accident ji ha eko way noon par ce que jasani e nder hakkude janvier e fanma hannde kintorne 786 accident waɗama noté e nder ɗum pittali kewɗi mbasa men koye dow on fannu garɗen yewtiden mabɓe gam kay saabu hunde ko ɗum responsabilité ganduɗa no mbiyani responsabilité à partagé gam goto foof hunde foof ande holto caɗele ɗe goniri beele ma ɗum ɗon wawa ñawdede saabu so tawi hono ni ina jokki hewde leydi ndi ɗum noon wona hunde nde ganduɗa jogorde nawrude leydi ndi yesso surtout kono kadi ko caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ine jogori ha joni ɓeydade e nder leydi ndi ɗum noon ala no mbatten sowona dokken kanko Samba Sangote konngol yeeso eyyi on beltanama bandiraɓe télévision mi anda ko Tindi TV par ce que garal mon ɗo e Beaumarchais ne weeli min no fewi par ce que minen komin ɓiɓɓe damgankoɓe to min gone transport hamin jiiɗi gandanɗa hoorema jurnoto transport saaha foof ene ƴeewa ko woni nder ko ñawi ko eko moƴƴi ko itte waɗe dow. d' accord ina teska kala e saaha caɗele accident uji an hol yiyande ma e kewgol accident ji min yiyandemi accident ji ko gueɗe kewɗe nenen heddi ko noon ko neɗɗo ko wawi wonde fo e aduna taɗa jogo hunde yaata ko joguiɗa ko ka janggoɗe ɗum aɗa andi koɗo aɗa andi kadi no keɓirɗa diplôme o par ce que diplôme wona hunde fijirtede ko responsable tan foti jogade ɗum kadi sa joguima diplôme kadi a janggui kotuji andi ko woni koɗo e andi kadi ko woni oto ko ta tampi ponɗa tan ko foftade ta ñawi kadi ponɗa ko safrade ta natti yiide kadi ponɗa ko yaddugo soto ƴewma par ce que surtout dognugol jamma donc surtout wadde e nder doknoɓe won sofereɓe ganduɗa e dokna taw métrage mbaɗani maîtrisé ko doknata ko a nani ko kalanmami affaire diplôme par ce que jangguɗo breveté andi code e lawƴuɗo wona gotum eyyi ma baɗɗo permis tan hokka permis tan taw permis nouveau breveté tan pindi subaka dogui hitande ma duuɓi tan mbi wawi oto en doga Dakar Fouta wona gotum chauffeur ma langga ma walla waɗa mécanique ma walla waɗa code tawne andi code la route e gueɗe kewɗen hen noon en ɗeɓi saltidde seeɗa beele cikkuɗa parfois aussi tampere nde hay so tawi neɗɗo janggui tampere nde banggue ya garta manam jomum immo Fouta yettoɗo hande Dakar yiiɗa kadi ruttade on ɗon même jour beele ɗum ne kadi jeeyaka hen cikkuɗa ɗum woni kalamami ko ɗum woni responsabilité to timmani tan ma gueɗe kewɗe timmata par ce que neɗɗo ta yeehi a arti andi a tampi ponɗa tan ko lelade poftoɗa ɗum ko goho deuxiéme fois ta ñawi kadi ponɗa ya docteur ƴewma ko gonɗa koko woni par ce que ɓandu ko ƴiƴam woni hen te ƴiƴam to darima ta ɗanoto
eyyi woni certain gueɗe noon tawi aɗa waɗi ɗum engagé tawi aɗa waɗa jiro transport awa gaynor woni transport ko cikkuɗa kadi par exemple laabi ɗi ko aussi laabi ɗi keedani hen probléme e ɗen ɗon caɗele hande kewɗe teskinde askidaji teskindi he eyyi banggal hande kam laabi men hande tuggal ma ɗo Dakar Fouta kam lawol Linguére ngol kam taw gonggam machallah lawol ngol ne samori hangol moƴƴi par ce que natti wade no wano ni heddi noon ko wone laabi he ko ɗum ko Allah andi par ce que guila bamɗi en hay fof nen hen kono il faut gona responsable tinguɗo ganduɗa ta ƴetti 14 personnes ko an jogui responsable mum ganduɗa ko dogata ko holko woni par ce que ma woɗ ɗo dogata ko jaata ko tawa anda ɗo garta aɗa wawi tawde kadi camion ngaji ne paana e laabi he kadi taw ɗi mbatta droité ɗi keɓat tan ko hakkude gorno ɗi daaro to ɗi darima noon an kam minicar joguiɗa ari jamma fimo code part kanko camion ala signal tawa ɓuurani wonde maîtrisé no fewi ma ɓuurani wonde chauffeur ancien mo ganduɗa gandul lawol ngol aɗa wawi nadde nder makko ɗum woni ko addata accident ji eyyi ɗiɗon camion ngaji noon aɗa poti haalde ɗum surtout camion ngaji mali ɗi ɗin ɓuuri tampinde min ni ñanden won wiɓe yo camion ngaji mbattu waɗnede laabi mabɓe mumen banggue beele aɗa yaade nden yiyande eyyi normalement to woni lawol normalement camion kam e ortogos kam fotani rendude lawol par ce que camion ko nawata ko e ortogos ko nawata ko wona gotum camion nawata ko bagage ortogos nawata ko pitali kono pitali toujours ɗum foti waɗede sécurité kadi sukaɓe men sohraɓe kadi toɓe gari kadi kamɓe koye mabɓe kadi a poti loraɓe ɓe pofto ɓe ɗano eyyi ɓe ñama haaɓe kaara par ce que wona yiide kalis tan nawa kalis ne liggo kalis sabu kalis mo liggoɗa o naframa il faut jara seesa mbawa sewde bandiraɓe eyyi kay nan ɗon Moussa Niang ko jarnude tan Moussa Amadou Bari Moussa Oumar Bari mo ganduɗa kanko joganino en haalirde nde kono kadi gonɗo caggal ha mbawɗon yiide image uji woni tan Mansour Sow alias Thiat jarnude ɓe kamɓe fof Moussa Niang ayi koɓe ɓe ganduɗa cuuti ɗum ko e konngude faadude e ɗiɗon accident ko noon tigui Aissata Ndiaye mbawa tan ɓeydude hen ene wayno hande Sénégal ko comportement ko banggue bang ko caɗele comportement caɗele jikkuji woni caɗele ɗe ene wayno accident sen kaali ɗum goho en kalta ɗum tati sen kalti ɗum goho en kala ɗum ɗiɗi woni caɗele ko jomum hokke permis taw ganduɗa ko tentinani walla mbiyenno ko tentinani tigui mbawka ganduɗa ko domnuɗo oto ɗum ko o deuxiémement jomum hokke permis taw ganduɗa ko ƴeewa comportement mum hol darde mum e nder renno ko walla mbiyen hol responsabilité mum alandi ne permis kadi ene jeeya responsabilité mawɗo saabu jomum jolni hôpital deuxiémement ko dogdu ndu o ɓurtunu ndu e dow tali o wadde mbiyenna ha joni rentane jogui saabu o hokkudema information ko ɓenni ko walla mbiyen heccanki samedi aset ko bis wari ganduɗa ko école ji nayyi ganduɗa ko ummornoɓe wuuro faade wuuro wallude jinnaɓe mumen kañumen kala ko ɗon ma e accident ji wadde mbiyen accident ji ko plus jamais sa yonti han kadi par ce accident ji mbarat troisiéme vague warani ɗum covid 19 warani ɗum Aissata noon tigui Moussa Niang won so ko ganduɗa kadi yimɓeɓe kamɓene aɓe jeeɓa koye mabɓe walla aɓe jeeɓo koye mabɓe e ko ganduɗa ete koye mabɓe wonata joloɓe e auto ji ɗi saabu Moussa Niang auto ji hande ko heewi hen ɓe jolnata yimɓe ha heewa kamɓe bisuji ɗi ɓe gonay dogde e sens interdit ɓe goppa sens mo ganduɗa ko hen ɓe ponno dogde ɓe ƴetta sens interdit oɗon oto so ummima to ari hade o ummade saabu aɗa andi bus no foti hade o ummade e dow tali o ama tello fatude e lawol makko ko ɓuuri hen hewde bone ko ɗon arata Moussa Niang wadde noon so yimɓeɓe jiiw ko way noon waɗi yoɓe dartin Moussa Niang auto ji ɗi min kam ko jikko Ndiaye mbiyanmi yoɓe pi chauffeur o haaɓe kaɓɓa ɗum ɓe nanga ɓe nawa ɗum police ɓe nanga ɓe paana ɗum police saabu Moussa Niang ala ko ɓuuri fittandu ko ala ko ɓuuri fittandu jogui pijirowo fittandu ma Moussa Niang wat feere ndawa ɗum police mbaɗa ɗum dénoncé walla son gari hay poste e police mbaɗon ɗum dénoncé mbiyon o woppi ko lawol o rewe ngol ɗo lawol hoto yimɓeɓe ne goppu tan walla yidde ko yaawi tan ha goppa saforeɓe ina waɗa ko weeliɓe saabu ko ɓuuri hen hewde ko noon yarata saɗa waɗa voyage jamma Moussa Niang koye kulol gonata ha jettoyoɗa ɗo toppaɗa to Moussa Niang wadde noon koye ɗi konngudi tan guddeten ruɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude won aadi so Allahu lamɗo jaaɓi janggo ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Niang heɗenno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat Allah jarama